jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe tiɓe heeɗiɓe daroɓe e yaw pindi tv e garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane e jaydiji leydi sénégal joni palen koye jaydiyeji ɗi alkamisa sappo e jeenayi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jaydiji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien kam musidmen jaydiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon coupe d'Afrique 2025 mo ganduɗa kay ene anniya tettede e juuɗe leydi sénégal hokkire ɗum Maroc ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi ko laamu leydi sénégal kañum kay woni ko waɗi ko wiyete ko riposte woni tan ko kañum kay woni ko jettidi e ko yewti on ɗon fannu ko ɗum ko ɓe garti ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi arti hen e gunɗon batu jagode ganduɗa kay yuɓɓinoma ñalawma hanki o toon to galle lamorgo to o namdima noon laamu leydi sénégal nde waɗata uddete hen losko international ko yutti on ɗon fannu e on ɗon corruption mo ganduɗa kay ene tuma ɗum CAF ko ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e fédération sénégalaise mo football ñalawma hande o ne jogori wadde kuccam hakkude muɗum e jaydiyankoɓe ɗum nane ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde e quotidien le quotidien jayde les échos ko hen arti mbitande ko tettugol ndinɗon kupperi e juuɗe leydi sénégal to ɗum leydi Maroc autorité ji ɗi leydi sénégal kañumen kay mbaɗi lancé on ɗon grande offensive honno wiiri ɓe garti noon ɓe mbi ko e batu jagorɗe ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi arti eko yuti on ɗon fannu ɗon ɗo o iri nde losko o ganduɗa kay kañum woni international uddite ko yuti on ɗon fannu ƴeewe beele ala ham buñaari tottadi ɓeɓe ganduɗa kañum goni leydi Maroc o irima noon ɓeɓe ganduɗa kañum goni laamu leydi ndiyete nde uddite hen losko honno wiiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartine kadi e hoorejo fédération sénégalaise mo football ñalawma hande o jogoɗo wadde kuccam hakkude muɗum e jaydiyankoɓe konngudi omo ganduɗa kañum woni gardiɗo CAF kadi ene tawe jayde ɗe ɗo wi maɓe e keddo e ngal ɗon kuulal walla ni on ɗon décision mo ganduɗa kay ene jogori ummade e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni tas ɗum nene ine tawe e jayde les échos jayde Sud Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko CAN 2025 retiré omo ganduɗa kañum woni e trophée o heftude ɗum e juuɗe leydi sénégal to ɗum leydi Maroc on ɗon décision mo ganduɗa kay kañum woni hande ko yerɓini e windere nde ha tengti noon eɓe ganduɗa kañumen goni dilloɓe e ko yewti e fannu fugu koyngel ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbi oɗo saaha joni e Dakar waɗi accusé ɓeɓe ganduɗa kañumen goni CAF ko noonni kadi ɓe erima nde losko ganduɗa kay kañum woni windereyanke woni tan losko international uddite ko yewti on ɗon fannu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗo ɓe mbaɗi e natal makko coupure ndi ene woni caggal makko littike wonde oɗo saaha joni leydi sénégal ene paari e gam wadde défendre on ɗon titre muɗum ɗum noon ko yewti haali fannu ñawoje ko ɗum jaari kala ɗum nen ene tawe e jayde Sud Quotidien jayde nde ganduɗa kañum woni Tribune Quotidien kañum kam koko wayli sawru mbaggu natani ko goɗɗum ɓe mbi ko mawɗo leydi ndi ƴetti ngol ɗon walla ndunduɗon sawru fuɗɗima tiggue e fiide ɗum walla ni fuɗɗima hartade yoga e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni tawateɓe laamu ngu ko letti kay wonande omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo ete PCA toon to Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose kilifa ko kam kay woni ko sammina e jonde muɗum e ñalawma hanki o holno wiiri e kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde Tribune Quotidien jayde L'As Quotidien kañum artani ko yewti haali on ɗon ɓe mbitande ko omo ganduɗa kañum woni justice ko yewti haali jury d'appel ha toon to confédération africaine mo football sénégal nana ɓeydo simbitinde hoore muɗum ko yewti haali gam wawde wadde défendre on ɗon titre muɗum ko ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe duttanima on ɗon kilifa mo ganduɗa kay ko kañum woni e camminaɗo e golle muɗum e gardigo walla mbiyen toon to wonno PCA toon to Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ɓe mbi noon ɗum ɗo ko ɗum appel fort wonande kay hoorejo leydi ndi ko signal fort woni ko waɗi hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ine tawe e jande nde jande arti e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni footballeur en ɓe ha tengti noon e on ɗon ɗenɗon caɗele ganduɗa kay teska oɗo saaha joni ko yewti on ɗon fannu ƴeewoyen jayde Vox Populi kam musidɓe janiyankoɓe ɓe gartitande ko e ko yewti haali on ɗon retiré trophée mo leydi sénégal hokko ɗum leydi Maroc
Maroc ɓe mbitande ko Sénégal oɗo saha kay yaltini ceginiji muɗum hoɗejo leydi ndi kam e dendagal ɓesguji leydi Sénégal nene dari ngam salade wiide jeedani e ɗum ɗon tawe e jayde ganda kay kañum woni jayde wiyetede jayde Vox Populi ko anum ko kam musidɓe jannen koɓe garti konnguli ko noddoyete arbitre international mo ganda kañum woni Malang Diédhiou kañum nene suuti konnguli o yarti ko yuti on ɗon fannu e ko ganda kay kañum woni hono gueɗe ɗe e jogori yaade ɗum kala ina tawe e jayde Vox Populi jayde ɓe ganda kañum woni Walf Quotidien kañum arti ko eko yuti haali limogeage omo ganda kañum woni Mbissane Seck lollirɗo o ganda kañum woni kilifa toon to PCA Grand Théâtre International Grand Théâtre mo Doudou Ndiaye Coumba Rose kolliti kay wonande omo ganda kañum woni caggal omo ganda kañum woni Bassirou Kébé wondude e Salimata Dieng hoɗejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti pellital yaltini on ɗon karawas kadi woodi mo joofi o zitti ɗum on ɗon karawas on woni kilifa honno wiiri kam musidɓe jeyankoɓe gatti on ɗon décision jury d'appel wonande kay tettude ndi ɗon coupéri e juuɗe leydi Sénégal to ɗum leydi Maroc ɗum ne kala ina tawe e leydi ndi ɓe gawi tawe e jayne nde kono noon jayde arti e on ganda kañum woni Sénégal waɗɓe saisir tas ngam ko yuti haali e ñawore on ɗon fannu ɗum e tawe e jayde guindire nde Le Soleil ko en arti ɓe mbitande ko les solides mo ganda kañum woni le solide argument mo leydi Sénégal nawi toon to tas ngam wawde wadde défendre titre muɗum ko noon kadi kolliti kay wonande ko scandale tigui woni koɓe teski toon to CAF ko yuti haali tettude ndin ɗon coupé ni ganda kay e juuɗe leydi Sénégal totta ɗum ɓe ganda kañum woni leydi Maroc bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kemno rubinalade ko sifa e kelle kadane yoga e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e rubindo jaydeji wonata ko janggo soko weeli e gueno so tawi kay janggo wonani julde so tawi noon janggo woni julde adi meɗen rubindo jaydeji wonata ko altine soko weeli gueno ko adi nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV oɗon jarlo oɗon jafo yo Allah hokku en tawede oɗo saaha mo wuuri yo Allah jaɓan en korka meɗen yo Allah yaafo en ko tata ko rewa hen Allah kadi yo Allah jaɓan en korka meɗen onon wattuɓe hakkillaji moɗon e Pindi TV moni kala ɗo wawi wonde min tawi ɗum ɗo woni ɗo min mbaɗi ɗum julmo wuuri mbi ɗum yo Allah waɗan en jaam yo Allah wat jaam e leydi ndi yo Allah wat jaam e windere nde yo Allah waɗan julɓe kala jaam allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim